Ndaare ɗo, o ɗo. Konko on seyran, ko ɗo min wowi ñaamude, marsude. Hiɗon e jam? Jam tan, alhamdulillah. Ok, no woodi lande jiiɓi liɓi ko woni e jiiɓude jama on, jiiɓa haqqille jama on, jiiɓa ɓernde jama on. Ko telema parti bannge ɓe artiste ɓe meɗen ɗiɗo ɓe ɗo o. Lil Fresh e Wanjan Dimedi, ɓay ɗon tani men ñaamata, ko ɗo men ñaamata bimbi e kiikiiɗe. Onon kadi ko ma men lando, ɗon tani ɗo ni ko 3 heures du matin wonɗen. On yi ka ari on tiiɗaano kay ko hoore laawol. Jooni mi faala on landaade, Lil Fresh e Wanjan Dimedi ko hombo ɓurani? Ah, bon, min so on landike lan Lil Fresh e Wanjan Dimedi. Ah, ɓe fof ko artiste ɓe am, ɓe fof ɓe welammi quand même. Hono Lil Fresh ko petit am, parce que si arti ka bannge wonde si men siyansaade, ko ma men jento Lil Fresh. Mais no anndi ɗo ko jiɓi liɓi ittugol jama on, jiɓi liɓi ko vote men yalti waɗugol, ko on ƴettu adenjo gooto tawde haray on no waawi tuma be omo wela on. Donc validi on no waawi ko artiste jo. Non, si tawi ko ade momi validi on, min ko Wanjan Dimedi walli. Parce que Wanjan Dimedi fof no anndi ko baabaaɗo. Onon no yirno Wanjan Dimedi ko baabaaɗo? Onon no mi wiiri min. C'est que mo welanmi, mo yima kadi piiji wondude nécessaire ko tawata no intéresse jama on, no hokka jama on science, no hokka jama on kadi e piiji ɗin fof. On anndi ɗo ni ko télévision wonɗen Jama TV, ɗon siwde ni Jama TV en direct, ni ko en direct wona Jama TV. E télévision on ko jooɗoriiɗo Sénégal. Ɗum ɗo ko udditira ko fii Guinée en fop ko jama. Ɗo ko gooto kala hollu faale mum e welu ɓernde mum e nder ɗo télévision ɗo. Jooni ɗo Wanjan Dimedi o waawi yimude sowal makko gootal? Ah, bon, mila waawi yimude sonji makko ɓuy, mais ɓay lan occupé. Mi anndinay on. Non, ko gooto tun seeɗa tun. Awa, Wanjan Dimedi, pour toujours, mi anndi, mi yinnay, e ko jam tun. Wanjan Dimedi, mi anndi pour toujours, kanko ko jam o yooɓi, ko jam tun. Ko Mister Jam tun, ka ko jam? Mister Jam tun. Ok. E ngarno e fuse ngaddora e wota e fuse naɓorta. Vraiment, big up à lui. Ok, jooni Wanjan Dimedi, ko honɗum woodi ɗon ko conseil mo, ko honɗum o dowa waɗde? Non, ko dowa waɗde ko yo ɓurtu wakkilaade golle makko ɗen. Hedditiiɓe ɓe fof no dowa wakkilaade golle maɓɓe ɗen. Mais Wanjan Dimedi kadi, ka won ɗon pour toujours, minen si min ƴetti e makko, hay ka golle amen, min heɓay buy ko min ƴetti e makko. Parce que o neeɓi e golle ɗen. O neeɓi e golle ɗen, o décourageaki, o wakkilike haa hannde ka woni ɗo. Ko ɗum mi waawi wiide fewndo on moment ɗo ni moment. Ko kanko woni fayda, mi waawi wiide kanko woni numéro 1. Ko yo ɓurtu wakkilaade kadi o ɓurta courageade. Hedditiiɓe ɓen fof kadi ƴetta e makko, ɓe anndita ko neeɓuɗaa e huunde. Si a wakkilike, a yiyay nafoore mum, na ya découragé, ko ya ɓurtu courageade. Ko ɗum mi waawi wiide mo. Ok, ko watte ɗum kadi, ko honɗum woodu ɗon ko yewtoton o jooma o télévision jooɗoran men Sénégal? Bon, haray ko mi waawi wiide o télé ɗo, e Jama TV jooɗorande Dakar. Haray mi waawi wiide, min weltanike Jama TV, min weltanike yimɓe Jama TV. Min weltanike kadi e du monde entier. E wonandema kadi e jooma Jama TV. E sabuɓe maɓɓe, e ɓe kadi wawɓe déplaçade ara haa ka amen ɗo e lanndagol men wano koye piiwoy. Pour toujours min weltaniiɓe kadi, ko min toroto Allah ko yo Allah nawruɓe yeeso. Hara ɓe wontidi e maɓɓe. Ok, haray on jaarama, merci beaucoup. Meɗen ko teere. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko on ɓurtu ɓattitaade tuɗon noppi mon ni, ɗon tani menen men ronkata sakko men faible. E nanen ɓe surprise ilan, kono ɗum na ella. Menen ko haa weta 7 heures 7, caméra suivez-moi.